Assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh. Jam ñalle moɗon, fulɓe meɗen hawriɓe ɗo ɓe fof. Mi salmini on, mi juurima on, mi ñaagima on duwaw, mi waɗani on duwaw. Kala ko hawriti ɗo e ɓiɗɗo pullo, haa e ñeeño, haa e nono ma tagaɗo ko hawriti ɗo, min Samba mi salmini on. Alaa ko addi en ɗo, ko oɗo programme meɗen mo noddirɗen fulɓe, noddirɗen ñeeñɓe, noddirɗen jaliɓe, noddirɗen seɓɓe, noddirɗen tagaɗo fof tagaɗo. Ɗum noon, alhamdulillah, ari haa artama ga galle ɗo. Mi yetti Allah, mi yetti jama o fof. Mi weltanima noon kadi jama o. Eyyi, sabu si tagaɗo a weltima, poɗɗa hollude jama o ko a weltima. Eyyi, kala ko ari ɗo, baɗɗo hen junngo muɗum e garɗo tawa hen, ko mi jarni, mi duƴima. Sabu si a laari ɗo ko wonɗo e tagaɗo ko, ko yettere Allah. Ɓeɗo sukaɓe, Allah waɗi ɓe naati e jam, ɓe jalti e jam. Eɗen ñaagui jama o fof mbaɗana en duwaw. Eyyi, ɓeɗo ɓe kadi aran ɓeɗo ɗi mbaɗana en télévision o, Fulɓe TV. En calmini ɗumen, en juurima ɗumen. En ñaaguima dental ngal fof. Ala ko addi ɓeɗo noon, ko Tabital Pulaagu, ko Tumanna. Ko ɓe addi ha ɓe ngari ɗo. E dow noon gargol mumen, neɗɗo weltima, jarni ɗumen, weltanima ɗumen, du'anima ɗumen. Sabu neɗɗo si gollanima, ala ko mbawɗa wiide sina jarna ɗum. Mi jarni diaspora fof. Kala ko woni diaspora fof mi jarni. Surtout ko ɗo jooma télévision o. Ɗum woni Samba Mbaalo. Samba Guiladio Mbaalo. Mi salmini ɗum. Mi watti mi salmini Abdoulaye Mbaalo. Mi watti mi salmini Lamine Diawo. Mi watti mi salmini, hono nde kam, Pate Diawo. Mi salmini, kala ko woni diaspora. Ha yanima hande mawɓe meɗen wonnoɓe diaspora e wonnoɓe diaspora garti jottima. Ɓen fof ɗi calmine, ɗi juure. Ha yanima Maygel Balde en, Sartalo. Yanima, Alhaji Mahamadou Balde en, Kundam. Ɓeɗo fof ɗi mbatti juuɗe mumen, ɗi mbatti hakkille mumen e ɗeɗo golle ɗe gonɗen hande. Ɗum noon neɗɗo si a weltima, ko mbawta wiide yimɓe tan a weltima. Ko heddi ko, ko Allah wawta yobde tan. Ɗum noon min beltima, min jarni jama o, min duwanima jama o. Eyyi, kala noon ko ari ɗo, ko weltanama. Min jarni ɗumen, min duwanima ɗum. Eyyi, diaspora, ngallon de, ndaare ko ari ɗo ko. Ha ɗo ko, ha jo ko aada e susan o. Ko ɗum woni ko jokkaɗo. Aada e susan o noon, minen min gaccani ɗum, min parani ɗum accude. Sabu ko ɗum tawruɗen jinnaɓe min, ko ɗum kadi jokkuɗen. On jarama, on beltanama, on duwanama. Eyyi. Ha. Joni ko ɗum neɗɗo yinno ɓeydude. On jarama.